jam geno waali fini weete men ñande dewo jeetati korse ujunɗe ɗiɗi e nogas e joyi ina hawre 11 taski ujunere temen nayyi capannayyi e jeegom fergo ɗemɗe gendije renduɓe peccat walla mbaɗa gooɓi jiile ko faamde min o musiba addani min darade riwtude ɗum laamuji ɗi faydude ɗumen l'islam e arabagal ina jeeya e ko ɓeydi toñde min ɓurana ko timmal ɓuri hunde fof kono ɗo ɗemɗe fof poti annabi kala nela ko e ɗemgal mum e te kala ko sembe kattanɗe saktude ɓure Allah ko kanko tan jeeyi rokkirde mo o wela ngam o wiye qur'ana ɗemɗe mon ɗe e goobuji ɓalli mon ɗi ko e maale Allah ɗum jeeya ko Allah waɗi maale mum rokki min belti hen hol sababu woɗɓe ina mettina hen jiiɗa ittude min hen moƴƴinta koddigal ko kormodiral jojjanɗe en jawata ɓamtade alay sago cosen juɓɓudi afrique yankori mbimi yankoɓe darantondi gueɗe men kuɓtidinde ɗemɗe men ene poti laamorede e liggorede kono ndenoɗen mijol ngol añɓe pewjani en ngol ɗemgal men fotani jogade abajadaji ɗiɗi ɓe tukno e alkule latin ɗe woɗɓe naftoro alkule arab ɗe ko ɗum hunde leltinore ko alkule latin ɗe ɓuri yaajde e aduna o ndeke ko kanje ɓuranta en yawde wallidde ɓultade gande kese ɗe ɗe mbatte eɗe hanki ɗe cukkana en jolɗe tappirɗe en ɗe windande nde ina jokki kuɗol Mamadou Samba Diop lollirɗo Murtude Diop yo yurmede guene wona makko kanko e dendagal mayɓe e dande ba Saydou Alassane Mulli Fulɓe duɗal Pular Murtude Diop yo jaam ñallu ñallane nder hen